weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to fasudeɓe to kolomina to madina alheri to basambula to guetama to awoyni to korkadiel ko on to haayi ko on takkusan juula ha to galle taltalɓe to mali ko on takkusan kadi juula ha to galle shérifa bouye to ñoore ko taari ɗum kala ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou tidiani diallo to melga wuuro jinneje ko taari ɗuma kabruji men e ɗemgal pular to leydi mauritanie milidima tan teskama militaire goto wasi fittade mum e accident lawol hakkude singiti fade wadana to leydi sénégal yimɓe kay cuɓama tawi ko tambotoɓe ketala bitengal haute cour de justice mo suudu salliyeji leydi ndi koɓe jeetato titulaire wondude e jeetato suppléant mumen to leydi mali général abdoulaye mayga hoore jagoɗɗe leydi ndi o waɗi jillu makko tawi ko jillu makko garwa nengu caggal leydi to jillu noon o suuɓi ko toon to leydi niger to leydi côte d'ivoire hono chef d'état major général des armées mo leydi côte d'ivoire o waɗi haalande makko yeddude ha soori ladde konguɗi ɗi kay général abdourahmane fani ko yardiɗo leydi niger waɗi ko fati kay wiide wonde coup d'état taw ko yinnode derguide laamu makko ne fewje toon to abidjan kabaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to corée du sud to leydi palestine to leydi syrie to leydi iran ha to leydi yemen bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piran bacciren neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo tuƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu mum joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keeceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahel jokkodirta koye Daouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma salade aadi ɓuuri firtude aadi
gorko mo melga wuro jinneji wi ko fittata aadi mo adude jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wettiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadindo ɓalwal e danwal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol. omo safra ɓen wonduɓe kista fibrome dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. gorko mo melga wuro jinneji ne safra ɓen ɓodduɓe koyɗe musoje keeseji musoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji Allah ne luɓirimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude balɗe tati tan ka wi alhamdulillahi rabbil alamina so tawi kawɗon maldana. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne yawran ɓen wonduɓe prostate ɓen fiɗaɓe usraɓe goragu e yawɓe yitade koye men kala. e on fannu mo jogui leɗɗe e façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ko leɗɗe muuɗeteɗe walla jarateɗa muuɗa ɗum walla jara joni joni moosa nofuru e nofuru. omo jogui leɗɗe e fannu goɗɗo wiyete ko yeddi ƴeewa ɗena urata ɗum uroɗa joni joni mbiya alhamdulillahi rabbil alamina. gorko mo melga wuro jinneji ne tawe oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko toon mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne jogui base to Dakar ne tawi ɗo miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji omo jogui base makko to Nouakchott to leegal bitegal Samia face à face usine plâtre ene tawi ɗon ɓiyi ko sa yiiɗi jokkodirde on base mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie ɓe Sénégal omo jogui base makko to Rosso Mauritanie ha to Dagana Mauritanie kala ne tawi ɗon musidɗo makko wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. kala jiɗɗo jokkodirde e gorko mo leeraɓe mbatta ko 77 536 79 28. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo hune konne wiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. Kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogas jeenaya lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayya habaruji moon e ɗemgal pular e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gartidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie militaire goto tawi ko Mauritanie najo o wasi fittandu muɗum e accident auto e dow lawol ummarade Chinguetti faade wadana ɗum noon tawe nder région mo Adrar accident o noon ko aseta hankino gas jeetati lewru décembre o waɗi kanko militaire basɗo hen fittando o omo wiyetno Mohamed Wulo Boubacar o wonno noon koye service makko waɗi kadi militaire uji waɗɓe barmuɓe hen ene tawe nder barmuɓe hen tawe hen tampuɓe sanne ine teska noon e oɗo saaha kala kewgol accident ji kay e nder leydi Mauritanie taw ko accident ji jaaduɗi e wargoji teskama noon ko ɓuuri hewde ɗiɗon accident ji sabato ɗum tigui soit kay ko excès de vitesse woni dogdu fakkinde no fewi wonande sofreɓe walla wasgol moƴƴude laabi ene jeeya ko ɗiɗo gueɗe ɗiɗi ɓuuri wawde jeeyede accident ji e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hono ministre des domaines des patrimoine de l'état et des réformes foncières o holliri tigui aseta hanki o no gasi jeetati lewru décembre wonde ɓe umminima kay haɓade ɓen wonɓe kay hoɗoɓe mahoɓe kay e nokkuji biyeteɗi domaine public e tawa kadi e rende ko wiyete patrimoine de l'état gila ko ɓoy noon ɓe mbaɗino jertino kay yoga e yimɓe wonɓe kay e maade walla wonɓe e maade kay e jeeyiji laamu ha tengti noon to leegal bitegal 15 ne tawe toon to teyyareta ɓe umminima noon ɓe umminima kadi ɓe umminima kadi ɓen dartoriɓe kala saaha fewnude kayitaji taw ko kayitaji fenande wonande ɗiɗon boowe won ɗiɗon parcelle aji eɓena ummini ɗum e oɗo saaha joni ɓe darnima kadi ma ɓe dartini noon maade kay sara
ɓe dartini kadi ko fati e magola sara maayo taw ko maayo geeƴgola e wal funnoɓe maade noon ɓe hollirama kadi oɗo saaha joni laamu ngu yamiri nde ɗum ɗon dartinte ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe dartini ɗum ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie gonnoɗo e jillu mum toon to Hoddel Garbi e to Asaba o arti Nouakchott lamorgo leydi makko umri noon ko toon to Asaba o waɗi toon noon inauguré e lancement inauguré wondude e lancement projet ji kewɗi tawi ko projet ji de développement ɓeydoji tigui projet ji ɓeydoji diwan o yahano goto noon nde o yahata jillu makko toon omo yaaduno e c'était timmude no fewi e nder ɓe o yaadi ɓene tawe hen nani Wuro Choroka kañum woni ministre directeur de cabinet makko wondude e biteɗo Mohamed Salema Wula Bedda on ko ministre de transformation numérique wondude e biteɗo Mohamed Wula Khaled on ko ministre de l'énergie et du pétrole wondude e biteɗo Eli Wulel Verika on ko ministre de l'équipement et des transports wondude e Sidi Mohamed Wula Sidi Zafar ko chargé des missions à la présidence de la République wondude e Salema Dehmas on ko chargé des missions à la présidence de la République wondude e biteɗo Izibi Wula Mohamed Mahmoud on ko conseiller à la présidence wondude Alassane El Hassan Wula Ahmed on ko directeur général du protocole d'état ko ɓeɗo woni ɓe o yaduno jillu makko toon to de la Garbi e to Asaba kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen rogere ɗiɗi ɓere walla mbiyan laana ɗiɗaɓa taw ko adduka tourisme en arɓe wangade leydi Mauritanie tawi koye saison touristique 2024 2025 laana ka yettima toon to Attara to bowal diwoje ngal Attar ɓe gari noon koye mbadi mbiɗen saison touristique 2024 2025 ɓe ummiri noon ko toon to leydi France laana ka noon ne jolni temedere e capanɗe nayi e jeetato touriste taw ko fof ko Europe naɓe ɓe nationalité ji ceetuɗi foof noon ko Europe naɓe ɓe jaɓɓama toon noon ɓe bismama ɓe mbiyama kadi bon séjour e nder leydi Mauritanie hono no rogere arwanide arnoɓeɓe kay yontere mayde nde hono noon bismirno ni kamɓene ɓe bismirnoma laawi goɗɗe noon ma gar kay ɗo e yeeso ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni jeen ha to wuuro witego Sahe noon tawe tigui e nder falde Boggue ego tawe kilométre uji tati to banggue worgo Boggue e gona wuuro noon ɓe juɓɓini toon ko fati e cérémonie tawi koko fati e finatawa woni piilungal biyeteɗo piilungal ko wiyete Elimane Mbolo noon fiila lifola ngol noon e oɗo saaha joni ko biyeteɗo Djiby Mamadou Sy noon ko kañum laati Elimane jeetaɓi o piilaɗo kaya ngol ɗon lefol ma en ketto cimtol musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo tawteɗo oɗo saaha joni toon tawi nawi ala ko nayi ɗum so wona kay tawtorede oɗon cérémonie Alassane Oumar Mbodj assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gali Abouba ɗo gonɗen ko saye noon waɗɗani hono ɓogge aɗa wayno ko ma won kiloji tati ɓogge banggue mum remo ko pilgal Elimane hono mbon biyeteɗo hono Djiby Mamadou Sy jibinaɗo hirande ujunere temedde jeenayyi capanɗe tati e jeetati ko on tigui kañum waɗanɗe teɗo taw ko pilgal kanko woni noon jeetaɓijo piilaɗo ngolɗo lefol taw ko Elimane Mbon ɗum no bandiraɓe e jokkuɗi nayyi ɗi kala gaari mbawi hono notade ngal ɗo pilgal ɗum noon bandiraɓe wanni ɗumen e ñalawma o woni ñalawma ɓuuɓɗo woni ñalawma kadi mo ganduɗa hoorema ala hay hendu ko deƴƴal bandiraɓe foof enen teeyi enen goni noon e ɗo ɗum noon so tawi ɗo yimɓe goni ha ɗo sirka Qur'anul Karim ma waɗe caggal ɗum ene wayno dey hankkadi ɗon waktuji 16 ha fayi yeeso ɗon noon ko pilgal ngal dokete wawa hono waɗede ɗum noon ene mbiya tan yo joggoro jaam ɗum ɗo wonno ga e haali Abouba taw kadi koye ngal ɗo pilgal Elimane Mbon noon wonno ga e oɗo ñalawma hande asatare nogas jeetati lewru taw kadi ko bawte hitande ujunere ɗiɗi e nogas e nayyi ɗo e Saye to wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj ngam weltare Ayawood TV. Alassane Oumar Mbodj en certani taw mbiɗa gonɗon ko toon to Saye ko piilgal Elimane holko fati Elimane Mbolo eɗen jiiɗi Alassane Oumar Mbodj so tawi aɗa andi holko sababu ene waɗe toon to cérémonie waɗi ko toon to Saye eɗen jiiɗi andude kadi ko fati e ngal ɗon piilgal so tawi aɗa jogui humputo walla so tawi wol mo jokkodirɗa toon ganduɗo ko fati e ngal ɗon piilgal. Ɗum noon kuccodirɗen e hono Alassane Sigare ma waw kadi haalde konngol muɗum ko jippude Mbon gonɗen kanko no haala kankone hallo yimi oɗo ñalawma ko wawa kadi wadde hen konngol makko bisimilla ma Alassane. Eyyo bandiraɓe min gonɗo ko Saye min gari ko piilungal Elimane Mbon Elimane Mbon noon so nanama piilal ɗum ko jagarata jaltaɓe
ɓen piilata eliman bon ɗum gari ko piilugal eliman bon min piilata ɗum koye saye noon ko saye bon ko saye lumbago bawi wiya saye lumbago bawi saye welama on wona hande saye fuɗɗi saye haalama ko ɓooyi saabi hay yimoɓe gumalaɓe mbi so gulali gulle saye kisubara saye ko ali haɓa ko ali fooli ñande julde bawa ko ali haɓa ko ali fooli saye lumbago bawi en gari dogolle jingal seeno jehen pooli mbawa e guesa lamɓe en goni hannde koye piilugal min goni koye piilungal eliman bon so Allah jaaɓi ala ñalawma on heewi fayida ala ko manque hen yo Allah waɗan en jaam noon waɗiren no jiɗirɗen ni so Allah jaaɓi mi salmini on bandiraɓe wonno ko Alsane Sikare Amadou Ousmane Thiam hamme Boubou Hammadi Diagraf mon Alsane nasari Ibrahima Seydi Kasum Alsane Ali Doga Mbarane Jamsi Alsane kane jara Amadou Eliman Asmani Karim to sokɓe walande anani walla miyami Amadou Hammoy Aissata Samba Mari Baba Diato Demet tomita ɗum kane jata pate Binta Ani Baye Kumel Sambara Joɓɓeɗi ko min woni Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi kanko piilaɗo almami on eɗen ñaagowal tan nde ɓoydata e piilungal ngal Allah waɗa hen barke Allah juutna hen balɗe makko o juutda hen balɗe allahumma amina habaruji men ɗemgal Pular ɗon sen ummima toon to Mbolo jaɓanɗen ko to leydi Sénégal to leydi Sénégal noon wuyɓe jillinoma hôtel tawi kadi ko hôtel Lix ene jeeya hôtel aji ɓurɗi wonde Lix e nder wuuro witego Thiès ɗum noon tawi nder leydi Sénégal tawi kadi koto leegal ngal ɓe mbiyata grand standing woni leegal ɓurgal yodde e nder Thiès wuyɓe ɓe noon ɓe jilli toon ko jamma aljuma ina wiyata aseta hanki o hakkude waktu 22h woni 10h jamma fayi kay 2h du matin ko nden woni nde ɓe jilli oɗon hôtel ɓe jani toon noon e bagasuji rewɓe tato noon wondunoɓe e nder chambre goto woni e nder suudu wotude to jippino en jippini bagage mumen e mofti noon bagage mumen ko nder nduɗo suudu ɓe jani ɓe jaadi noon e dendagal bagasuji mumen rewɓe tato yanaɓe noon ɓe bagage uji mumen jaada kamɓe tata kala koɓe famille goto kadi koɓe famille neɗɗo dawrugol dowluɗo biteɗo ceerno bokum ko famille mum rewɓe tato wujjanaɓe ɓe noon ɓe ummino ko toon to Dakar addunoɓe noon ko ziyara walla mbiyen cérémonie religieuse ko ɗum addunoɓe toon to Thiès ɓe cuuɓi jippade oɗon hôtel mbiɗen noon wuyɓe ɓe jaadi e dendagal cuɗari mabɓe guila kay bagasuji o guila cuɗari mabɓe ha e perikaji mabɓe wondude e comci mabɓe ɓurɗe moƴƴude gardude kala wuyɓe e paɗe mabɓe wuyɓe jaadi hen nden noon hollorama tigui kay nde wuyɓe jetti nde kay caggal kay nde wuyɓe jaadi e ɗiɗon bagasuji nde police ari waɗi constat mum tawi tigui oɗo saaha joni police ɓe dutti tigui koye ɗiɗon caméra ji de surveillance tawetiɗe e nder hôtel he haaɓe mbawa tigui teɓade ɓe ɗon wuyɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen rewɓe Sénégal naaɓe tawi ko renduɓe ndeɗo fedde e witeɓe féministe ɓe leydi Sénégal ɓe mbaɗino ɗaɓɓade mabɓe kay ɓe mbaɗino eran kadi andinde aduna o kala wonde kay ñande 31 lewru décembre o gonɗen ɗum eɓe ɗaminno yuɓɓinde kay seppo taw ko seppo molantego Allah e nder Dakar gon seppo noon ko seppo kay taw ko rewɓe foof ɓe garat koɓe ɓortino ɓe jibidirno ni moni mabɓe foof ara kono butel ni e noon tigui ɓe ɗamirno wadde ngoɗon seppo e nder Dakar ɗum noon ko yidde hollirde mette mabɓe kay e violence batteɗo e rewɓe oɗo saaha joni e kala saaha nante ko debbo violama cukalel violama walla mawɗo violama ko ɗin mette noon addannoɓe kamɓene yidde wadde ngoɗon seppo taw mbiɗen ko seppo molantego Allah saabu kay ɓe jinno wadde seppo ngo ko kamɓe kala ɓe ɓorti ha laaɓi noɓe jibinirno préfet mo Dakar noon salima sifde oɗon kayida autorisation salima tigui waɗi interdit ngoɗon seppo saabu holliri ngoɗon seppo kay ngo yadani e diine ngo e diineji ngo yadani e adaji ɗi leydi Sénégal fedde rewɓe nde noon caggal nde ɓe keeɓi kay kayit wonde kay préfet koko haaɗi seppo ngo ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ɓe mbaɗi communiqué mabɓe on communiqué noon ko yidde hollirde mette mabɓe kay eko préfet o haaɗiɓe kay haqqe mabɓe e yidde wadde kay koɓe jinno wadde ɓe kolli noon yidde mabɓe kay ko mbate kay ko wiyete accord de Maputo ene wako fati viol baɗanoɗo kay beele wawa yuɓɓinede on accord wawa waɗede tigui e nder leydi Sénégal ɓe kolliri Sénégal kala seedima wonde seppo rewɓe mbanno kay e hitande 2023 toon to Bignoma ɓe rewɓe seppuno kene ɓorti ha laaɓi gon seppo noon ɓe rewɓe
ma naɓe sippirno gon sebbo ko hollide mette men ko fati e wargoji e torlugol sukaɓe sakataɓe men warnoɓe kay kiltitiri laamu Macky Sall tawi koye nder seppoji bannoɗi toon ha yimɓe waɗino hen wasɓe pittali men rewɓe seppino toon seppo ngoɓe jinno wadde kamɓe so seppude kay ɓalli ɓooli ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen seta hanki no gasa jeetati lewru bowte décembre 2024 suudu saɗa yejude leydi Sénégal ɓe mbaɗi examiné et adopté projet de loi de finance initial woni koɓe mbiyata PLFI ɗum noon ɓe mbawi tigui hono kay yamiri article 86 alinéa 6 de la constitution mo leydi Sénégal e caggal ɗum kadi ɓe cuɓima kay terɗe woni les membres tawi ko tambotoɓe catal bitegal haute cour de justice suudu sarɗiyeji leydi ndi catal ngal noon suuɓa kay ko caggal suuɓa kay ko yo kay tambo kay kala ko fati affaire de justice e nder suudu sarɗiyeji leydi ndi e ɓen noon ɓe cuuɓa noon ko yimɓe jeetato cuuɓa tawi ko titulaire wondude jeetato wonɓe ɓen noon ko suppléant en jeetato suuɓaɓe mbiɗen titulaire e jeetato suppléant koye mabɓe jeehi vote noon hande ko vote noon ɓe mbawi suɓede suudu ndu noon waɗi ko 156 député hen 154 sarɗiyanke mbawi tigui sudde juuɗe ne jaadi kay e oɗo commission taƴaɗo hen nayo noon ko tigui ko abstention woni tigui ɗum waɗi men jaɓani calaki woni tigui abstention haydara ala ko mbi hen so tawi ko ɗiɗo noon ko lori kañumen ko jadani e ɗiɗon suɓgoji no paami tigui wonde suɓaɓeɓe mbawi pasde kay caggal noon ɓen yettato suɓaɓe noon tawi ko titulaire wonɓe yo tambo kay haute cour de justice ɓen titulaire uji ɗino ko oɗo hono biteɗo Aliou Ndawo wondude Ramatoulaye Badiane e goɗɗo no wiye Yangara John battowo no yaɓa ko Amadou Ba numéro 2 so tawi ko battowo joyi ko Rokhia Ndiaye so tawi ko jeegomo ko biteɗo Ayib Daffé jeeɗiɗo ko biteɗo Dabba Wagnana so tawi ko battowo jeetaɓo o ko Abdou Mbo so tawi noon ko jeetato suwaɓe kay tawi ko suppléant ji ko ɓen goni ɓeɗo goho ko biteɗo Samba Dang ɗiɗo ene wiye Oulimata Sidibé battowo tataɓo o ko Elhaji Ababacar Tambédou so tawi ko battowo nayaɓo ko Fatou Diop Cissé battowo jeeyaɓo ne wiye Mouramini Kaba Jakite so tawi ko battowo jeegamo o ene wiye Marie Hélène Diouf battowo jeeɗiɗo o ko Mayabe Mbaye so tawi ko battowo jeetaɓo ko Fatou So nden noon ɓe mbaɗi tigui ɓe mbaɗama présentation ɓe mbawi tigui wadde serment kamɓe kala ɓe cuuti juuɗe ɓe gondi kay maɓe jogoto koɓe kalfina ko e dow potal e dow kisala caggal ɗum noon ko hoorejo suudu saɗiyeji ndu hono El Hadji Malick Ndiaye kañum tigui waɗiɓe déclaration officielle wonde ɓe ƴetti golle mabɓe à partir de ñalawma hanki o ɓe mbaɗama installé e golle mabɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar senumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena fama woni forces armées malienne ɓe forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe diwti jangu tawa ko jangu tigui ɓena witeɓe djihadiste e nder région mo Sana ɗum ko aseta hanki no gas jeetati lewru décembre 2024 sanga kay juulal salata woni sanga 5h40 ɓe kolliri ɗon kuure conni duki hakkude mabɓe ko juuti bilan noon mo fama holliri kay taw ko koni koɓe leydi Mali bilan mabɓe ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaranama militaire goto ɓe mbarminanama militaire uji tati wonde kadi ɓe mbarminanama yimɓe ɗiɗo woɗɓe kadi tawi ko civil fama noon holliri kañumenne ɓe mbawi tigui ɓena taw ko witeɓe djihadiste en ɓe mbawi yoɓade pittali kene wona nogas e goho fittandu walla kene wona pittali nogas kene ɓuura ɓe mbawi yoɓade pittali ɓe kolliri noon ɓen terroriste en walla ɓen witeɓe djihadiste en caggal kay nde dogui ɓe ɗacci goskiji kewɗi caggal mabɓe wondude matériel de guerre e équipement kewɗo ɓe goppi caggal mabɓe ko bilan noon mo koninkoɓe leydi ndi ɓayyini ha joni ko leydi Mali keddoɗen ko général Abdoulaye Maïga kañum woni hoore jagode laamu sabborugo leydi Mali ina tawe oɗo saaha joni e jillu mum toon to Niger jillu ngu noon ko jillu balɗe tati woni 72 heures lana makko noon ummima to aéroport président Modibo Keita Sénou sanga 16 heures woni 4 heures kikiɗe hanki o tawi ene ari jaɓɓademo to aéroport Niger to nanɗo makko hoore jagode leydi Niger hono biteɗo Alima Hamman Zeni e yimɓe gouvernement hewɓe no fewi kanko général Abdoulaye Maïga noon o yahani goto omo yaadi e sete timmuɗo no fewi fodde sagataɓe nogas tawi ko yimɓe laamu ngu o yaadi mumen ko wayno Mamadou Daffé on ko ministre de l'artisanat et de la culture de leydi Mali ene tawe e sete he ko wayno madame Diara Diene
Ba Sonoko on ko ministre de la promotion de la femme e ko wondi kadi e ko wayno Modibo Traoré on ko secrétaire général du ministère de la jeunesse et des sports ɓeɗo kala mbawi yadude e makko e wodɓe aleda hande o noon kanko général Abdoulaye Maïga hoore jagorɗe leydi Mali maw tawtore kay final tawi accon haqqe tawi ko final 445e capanɗe nayyi e joyi ɓiwol lawol tawi ko championnat national sipiroji tawi ko lamba woni lutte traditionnel woni sipiroji fina tawa ɗum no waɗata koto wuuro witego doso mawo tawtore noon mawo tawtore toon noon mawo tawdir toon noon e jagorɗe kewɗe no fewi tawa ko jeeyaɗe e catal ɓeɓe ndendi bitegal état des alliances du Sahel woni jagorɗe jeeyaɓe leydi Burkina Faso e jeeyaɓe to leydi Nigeria ɓe maɓe joddo toon kadi ɓe jewtita ko heewi kamɓe kala noon maɓe joddo toon ɓe jewta kadi koko fati kay kamɓe hooreɓe jagorɗe ɗeɗo e leydi fedde witeɗe état alliance des états du Sahel maɓe mbaw joddade toon kay ɓe jewtita ko heewi kay ko fati e jokkodiral wiide tekkinde jokkodiral e gollodiral moƴƴal kay hakkude ɗeɗon leyɗe tati renduɓe ɗeɗo fedde witede alliance des états du Sahel ko goɗɗo noon woni lawol gadnoɗo woni première visite taw ko visite officielle caggal leydi wonande kay général Modibo Keïta tugui kay ko suuɓa yo waɗa hoore jagode laamu sabbode leydi Mali faari oɗo saaha joni ko nguɗo woni jillu makko officiel garwanigo tawi ko caggal leydi ha joni habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Côte d'Ivoire hono chef d' état major armé mo leydi Côte d'Ivoire o jaabima kay konngudi général Abdourahmani Sani e kañum woni hoore leydi Niger wiide kay wonde Abidjan ene heblanno yidde derguidde laamu makko ɗum noon o haalno ɗum tigui koye nder déclaration makko caggal ɗum noon waɗama vidéo ji ƴettama hen vidéo ɗi carima no fewi e nder réseaux sociaux hollirde kay wonde ko ninkoɓe leydi Niger guila e riwaɓe ha e waɗɓe démissionné e dognoɓe kala ene molti toon to leydi Côte d'Ivoire nan toon tigui ene keble toon heblo manggo no fewi tawa gono heblo noon ko yidnode kay derguidde wadde coup d'état derguidde laamu kanko biteɗo général Sani tawi ko gardiɗo leydi Niger kanko noon chef d'état major général mo leydi Côte d'Ivoire o yeddi oɗon kabaru ha sori ladde o wi leydi Côte d'Ivoire ko leydi ndimri kadi ko leydi rendi koddigal kay kadi hurmidi koddigal hakkude mum ha tin noon hakkude leyɗe ɓeɓe ndendi keeri ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men jolam jaɓiri paten ko toon to Corée du Sud noon lana ndiwoka ka compagnie Corée du Sud ɓe gani tigui ka janni waɗi accident ne ka jolluno 160 neɗɗo ka waɗi accident ko yimɓe ɗiɗo tan noon Allah dandi hen 190 heddiɓe kala ko hen mbasi pittali men hay goto hen ɓen 190 ko fiddani no furu e nder 190 mayɓe ɓe hen 60 e jojo puɗɗima waɗede identifié mbawi tigui andede identifié mbaɗam gandama ɗum noon ko caggal kayde testé ADN waɗa e mabɓe haɓe mbawi andede ɗiɗo ɓe Allah dandi ɓe noon ko membre d' équipage woni tigui wona passager ko gollatonoɓe e nder laana ndiwoka ka ko ɓen tigui Allah wawi fabade ɗumen ɓe mbawi tigui sortede ko adi ko laana ka ina ruppito jeegue laana ka noon ko caggal kay nde ka yinno wadde atterrissage forcé ko ɗon tigui ka murɓi e leydi ka ruppiti jeegue ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Palestine paɗen c'est ministère de la santé mo leydi Mohamasa leydi Palestine ɓe ɓayyini bila mabɓe cakkitiɗo ko fati kay wasɓe pittali men waraɓe kay tuggi ko guerre hakkude mabɓe Israël fuɗɗi woni kay tuggi kay jeeɗiɗi lewru octobre 2023 fade ñalawma hande o bila mabɓe sakken noon mabɓe kolliri aleda hande o wonde kay ko maayi hen ko wasi hen pittali men e nder toon to Gaza koɓe 45 ujunere fayi 114 neɗɗo ko wara ete nder ɓen mayɓe hen 3 neɗɗo mbara tan koye waktuji nogas ene cakkitiri woni tuggi hanki fayi ñalawma hande o so tawi noon ko blessé ɓe woni barbuɓe hen ɓe jettima 6 ujunere ene fayi 116 neɗɗo woni 108 189 blessé koto leydi Syrie paɗen kene ɓuura 80 neɗɗo mbiyama teeb naggama toon to Syrie tawi kadi koye nder ɗeɗo balɗe tan cakkitiɗe ɗe kaltena ɓe noon naggaɓe kala ko yimɓe kay ɓattinoɓe walla jeenoɓe e laamu Bashar al-Assad hoorejo leydi dogɗoɗo saaha joni ene moltoyi toon to leydi Russie koto leydi Iran puɗɗoɗen to leydi Iran ko janggu seɓɓitiɓe mbaɗi toon janggu musgu no fewi
fewi e nder jangugu noon ɓe toɓuno ko commandant de la police goto on wasi en fittani mom ɗum ko aseta hanki o no gas jeetati lewru décembre to wuuro wiyetego bandara e lekka ndar élection ne tawe to banggue worgo leydi Iran koto leydi Yemen udditena kabaruji meɗen hono gardiɗo catala bitengal OMS woni organisation mondial de la santé ko catal noon ko windere kalfinagal ko fate cellal innam ade o holliride kanko de ko Allah faabimo e bombardement Israël mbaɗi e mabɓe toon to boowal laaɗe diwaje ngal Yemena o holliri noon bomboje ɗe Israël koninkoɓe leydi Israël ayni jani tigui ko sara mabɓe toɓe gonno musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawde yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on